assalamu aleykum bandiraɓe heteroɓe en e oɗo saaha gonɗen en direct ɗo e réveil Guédiawaye ko weltare mawde hande oɗo ñalawma rendinde artiste haalpulaar en foof Mali Mauritanie Sénégal Guinée gam rendude ɗo e gardugol Banas o wawde wadde magoji e wawde rendinde pulaagu ha mbawen hollirde ganni men mbawen andodirde mbawen yaadude c'est la première fois ɗo e nder wuuro lamorgo ngo Ndakaaru tawa ardi ɗum ko Banas o merci Bana sikki ala ko ɗo joni joni natten han kadi e wawde uddide golle ɗe Njati ngumbe ndarode manen kelle men fo poppe men se komi avenir komi espoir ɗum tawi mbiɗen so dole donki yo dole kebbo yataw ɗen dole poɗɗe heɓitade ene kimmini yataw kadi ɗen dole ene tina no hanniri ni ko ni renno ngo wuurdi woni kala ene fela bandum ina yettiti ko mum mo waɗi fodde mum noon on fotani feleede ɗo woni fof ko jikku mum tan haalata kono noon kala ko ari kala fele bande nanno siddu ko mbiɗo wonno aha kay so ɗum waɗi tan ko heewi e men ma nattu gati ko enen tan e koye men koye ndimbaɗi CACP arde mon Belajo mbajo ñande Belajo fi e galle baba ñande Belajo fi e suudu nene ñande hen jubbi caccama kotane dobbe jabe tunte jabboɗe jaɓe jombajo ɗo gurna mum fof gam ɗemgal pulaar ko ganduɗa ko référence jeeɓateɗo fuɗɗo gueji e hirde gueji si tu veux hein par ce que ko noon Allah waɗiri ko an golli ɗum holko mbawɗa wiyande min ɗo e jamma he ko ɗo jamma labaɗo laftuɗo pulaago fof ne rendi kay goto meeɗa dañde ɗum dañɗon ɗum eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin jottode godini Allah oɗo jamma hande kala ɓi pullo garɗo ɗo hande a weltima saabu min jiiɗo henne guila ko pulaago wadde spectacle komin jiiɗo hande ko min meeɗa ɗum yiide minen fof min mbaɗi spectacle min mbaɗi ɗum grand théâtre waɗama foof kono oɗo jamma meeɗa waɗede pulaago en gollini hanki men en pindini en kollini gande men en kollini kinɗi men machallah jamma waɗi fayida no fewi kadi saaha foof pulaago no foti wadde hono ɗiɗo jammaji oɗo jamma sakkitande yo Allah rokku en nawde ɗum grand théâtre sakkitande kadi wayno ayino way hewde yimɓe hande ɗum tagui wadde pulaago ngu no yiiɗi ko watte ko inde yettode holko mbiɗa e jamma he e holno garduɗa mbaɗa yimɓe rappelé inde nde yettode nde kalna min no garduɗa ko tagui garɗa ɗo holno jamma o wayema eyyi mi salminima babam weltanimama no fewi kadi vraiment e jarnadema mbeɗa yeyma no fewi ko mbatta ko min mbitemi ko Gilles Kouyaté walla kadi jamanu wiyami Gilles Gawa addimi ɗo ko pulaar wiyata ko wawi waɗani hoore mum
ko hen jeeyami koye collectif des artistes arde kadi notitade gummimi ko ha Nouakchott garmi notitade oɗo jamma hande woni jamma pulagu machallah en jiina ɓe mbaɗini teddi weeli ɗo woni ɗo ko weltare tan woni ga hen ekal ni jettuɗen Allah julde e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en jetta nene baba donc hande ko weltare ha tan ko ɗo fuɗɗi kono ala ɗo weltima ha ko ɗon tan wayi hande par ce que ɗum ɗo hen yimɓe naata hen e cikkanoma kono hande mi keeɓi hen ko ɓuuri jorto mumen ten min sikki kadi génération garowo ma ɓeydo nawde ɗum yeeso par ce que minen nde min natata hen nde wayano ni tampere wonno kono hande tampere men de Allah jarni tampere kala ko min tampino hande Allah yoɓi min welanmo quoi ɗum ɗo ko welanmo tan ha ɗon way hadde mbiɗa welti d'une façon mi anda ni holɗo kaldiren mi salmini Pindi TV naaɓe ko weltare mawde nde wonno min théâtre woni koye jiija mam kadi sa woni hunde fodde wonde duuɓi 30 pawɗi sa yi ɗum ina mawnine a weltoto sabu koɓe mbaɗi koɗo wurtini kadi culture pulaar sukaɓeɓe ɗoɓe tawno min ɗo ɓe ɓeydi hen ha ɓuuri ko ɓeydi ko hen kadi wonkoɓe cinki hen kadi machallah min beltima no feewi min beltinima kadi dendagal ɓiɓɓe fulɓe arɓe notade min ɓe saabu noddude saɗani saɗi ko notede min noddiɓe kono ɓe notima min kono kadi mi yettat sukaɓe magiyankoɓe wonno ɓe dinguiral ngal ina mbaɗa koɓe mbaɗi ko no yiyano memo kadi machallah ko dow tan saabu kala génération garɗo ina ɓeyda e ko tawno ko ɓeydade noon ina moƴƴi e gollal boni koye rafi kono gollal kam so tawi ñande fof ina ɓeydo machallah eɗen belti hen hanki ndey hande ndey janggo ndey pullo ndey pulagu ndey dariɗo famtare jontaɗo leñol momin parnorto holko mbawɗa yiɓide yimɓe hande oɗo jamma assalamu aleykum ko adi fof mi salmini on Pindi TV mbiɗo kadi bisimilla moon e hirde nde hande noon garɗen ko en tant que nalanke pular garɗen ko notade pulagu to ononen gandi nde jaara dina tan koye pulagu kala ɗo mbiɗa heewi wiide ɗo pulagu noddi yo pulagu noon enen ala ko woƴen hande so wona yo leñol ngol yaaru yeeso wadde so tawi kamɓe comédien ji ɗi ɓe mbaɗi programme mabɓe ɓe mbaɗi hen men invité donc alay saago minne mi ara alay saaha somi noddi machallah eɓe kewi noddude mi ɗum noon alay saago mi ara mi waɗa hen participé inchallah bandiraɓe oɗo jamma ko jamma e nder jammaji ɗum noon en beltima hen no fewi e mboyri an noon a weltanama no fewi inchallah min ɓooyi ligginade pulaar ɓooyi ligginade pulagu mais annene kadi ka teddinɗo pulagu guilay kasaji amen vidéo ji ala foɗa sarade ɗum donc min jettuma no fewi hande noon en jiɗum ɗo en dañiɗen wellamma no fewi e minen hankkadi en mawni sukaɓeɓe ƴetti kono ko wellamma mawɗo vraiment ko wellamma mawɗo wellamma normal nde wonno min gari e théâtre walla pinal pular kamin goni cuko sukaɓe ko yidde tan wonno hen ligganade leñol ngol min goni hen hande o guelɗi min gono sukaɓe hamin goni babiraɓe joni komin taniraɓe ɗum noon emin mbawi wiide ko guesa min ndemno hande o waɗi fruit nana reeme en jiiɗo ko ɓiɓɓe amen e taniraɓe men mbaɗi oɗo jamma kadi teddini min hen emin belti no fewi nde wonno koko min jeyno min gartirana kadi ɓe kokki min teddude ɗi seedam fagawji ɗiɓe kokki min ko hunde hande ko min gaɗi minen gaari e théâtre pular minen gaɗi wadde film pular ɗum noon so tawi sukaɓe amen emin jangguinno gaari ha ɗo hande o teddini min e oɗo jamma wallahi emin beltima Pindi TV salmindema ta doyen amen ko mbi artiste sa wi laɓɓo safara kam a wi théâtre donc naturellement jamma hande o kam komi poɗɗo arde par la force ko yettere Allah e tawde ɗo aussi pulagu e weltanade moon e vraiment ko weltare tan dal machallah yettere Allah no fewi jamma o rewi lawol kadi min beltima e jamma he no fewi machallah bandiraɓe fuutankoɓe nooti fulɓe notima fulɓe gaari notima no foti notorani ni nden kadi min beltima no fewi ko ɗum tan min jiiɗe pulagu vraiment min beltima no fewi no fewi no fewi lalamina ko weltare tan saabu ɗum ɓiɓɓe fulɓe so noddi ɗo e Dakaru Ndiaye ɗum ɗo notima ko alhamdoulillahi rabbil alamin ko yettade no fewi saabu hande jamanu o hande muusi
kadi ko weltanade Allah weltanade kadi mawɗo amen Bana Sow e Baba Ablaye Samba Sy vraiment min beltanima no feewi an kadi an hoorema kadi min beltanima no feewi no feewi no feewi no feewi par ce que ni henne weeɓani noddude ene weeɓi kono ko noorede nde ɓuuri sadde noorede nde wak deggi Allah surtout ma oɗo instant oɗo jamanu mo yimɓe goni oɗo saaha mo yimɓe goni neɗɗo umaɗo ɗo ha Mauritanie walla umaɗo ɗo ha Fouta arde noorade ɗo e Guédiawaye ko alhamdoulillahi rabbil alamin yettere Allah no feewi machallah machallah merci beaucoup gandal holko mbawɗa wiide tan taw koko raɓɓiɗi taw ko ɗo e Pini TV wonde ko en direct émission ma pinal e gandal ngam mbatta encadré jamma e ñalawma to en waɗi ɗum en direct e jiɓi Allah jarama Boyri Thioune en belti kadi waɗi men kadi beelamma machallah min beltima kadi nde min jiimaɗo e sal amen e min beltima kadi nde min jiimaɗo e programme e won ɗum ɗo ko collectif CACP artiste comédien Haalpulaar en ko kamɓe kewni so Haalpulaar kewni Haalpulaar ne foti noddude ɗum en tant que noon minen komin artiste aji Haalpulaar en amin gonde gandanɗa hoorema ko ɓen goni mawɓe amen ko ɓen mbaɗi min tette hamin jotti ɗo minen komin ala komin mbaɗa sona weltinde pulaako minen min jittan ko weltinde pulaako min jitta kala nde ɓiɓɓe pulɓe belti minen min beltima voilà donc ko weltare hannde e jamma hannde o kadi vraiment kadi ko weltanade kadi yeeɓiyankoɓe Pini TV machallah ɗum noon vraiment woni jamma pulaago jamma teddugal ɗum noon yo Allah yommo jeere on jarama merci ko jamma mo ganduɗa ni ko jamma pulaago jamma mogiyankoɓe jamma fulɓe daraniɓe leñol mumen saabu leñol so ala pindinowo so ala ƴertinowo gol leñol yahata donc minen min darani ko haɓanade leñol amen min ngala so wona pulaago ɗum waɗi min ndendini sukaɓe juddu jeeri e foof min mbi yomin dentu min mbaɗa dental pinal pulaar nden ko dental pinal pulaar wonno joni wondi ko CACP comité des arts international Gambie Mauritanie Mali tunen hen minen min jiiɗa sana pulaago ko pulaago tan bendi min woni foof ne haɓano leñol mumen minen ne min daro min kaɓano leñol amen Boyri Thioune iba men caabi leñol holko mbawɗa waddande min grande sel holko mbawɗa waɗde commentaire un peu uddude noɗo no weltade et surtout weltanade aussi Pini TV par ce que déjà hande ko watte ko so tawi holliraka hay nokku yettotako hande à travers Pini TV hande mo arano hande ma yi ɗum à travers Pini TV aussi kadi anda carrément pulaago ha joni ene woodi te aussi kadi wonko wonno hanki wurtinama donc ko wiide hande jamma wonno ko jamma fina tawa jamma gandi men jamma cosaan sa ƴeewi hande jamma mawɓe sukaɓe gaari debbo e gorko mais aussi onon carrément on jonni ha yooɗi fandare ndo wonno ko wurtinde pulaago kadi wurtinde théâtre ganduɗa carrément wiyete ko scène andi hande film aji ɗi jeeyi ha pooli hankkandi théâtre o woni série ji joni noon waɗi ɓe gonɗo ne wiye CACP ko collectif des artistes comédien pulaar kala moggiyanke hanke hande kañum ndenti mbaɗi CACP ko ɓenne hande mbaɗi o ñalawma le 11 juillet ngam aussi kadi hollirde carrément théâtre ha joni ene wuuri ɗum saabi oɗo jamma pinal gandal holko mbawɗa wiide aɗa andi jungo makko ko narrat toon aɗa andi ɗemgal makko ko narrat toon aɗa andi golle ma e balle makko ko narrat toon aɗa andi ka jirnutoɗo e nder émission pinal gandal Sénégal e Fouta holko mbawɗa hokkude fuutankoɓe e garal ma nannude jungo ma e nder émission barke Seydina Mouhamed jibi oɗo joguiɗo caméra o ko seedam mboɗo paari min woni an o kaw Boyri Thioune hakkude men guila hanki taw hande aɗani saabu aussi guila man gandumami ko pulaago ummintuma ko pulaago tampinduma an kadi ƴetta jawdi ma kadi mbaɗa e pulaago wadde an o hande so tawi carrément noddi kam e kalto wawi wonde guila piindi ha RTS ha nabbaji mboɗomi toon min wima noon an o keeda e banggue mawɓe mi heeɗe e banggue sukaɓe jokkodiren mbaɗen ko yooɗi min wima noon tati pinal gandal taw ko iba men prochainement préféré yeman merci Thioune gendiyanke yimiyanke bindiyanke dartiyanke dartowo pamnoɓe ɓe geɗen jarno hande oɗo jamma somin kawrema ala sago woɗo komin kaali holko mbawɗa weddanade min konngol ɓerdema e nder oɗo jamma mo dariɗa ligguiɗa dokkuɗa debbo ma liggi daranɗa ɗum ha woni holko mbawɗa wiide e doyen Boyri Thioune mi salminima mi salmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe foof ko addi foof hande ɓerdam nam ɓuuɓi mbaɗo welti saabu somi yii hami watti yiide sukaɓe ene mbaɗa essai o watte ko mbaɗannomi hanke hecci hanki vraiment ko weltare tan mbawmi dañde hen par ce que ɗum ɗo koko wonño kam wonde holɗum sukaɓe Haalpulaar jouyoɓe théâtre yo mbattu wadde spectacle uji jolfuɓe e heddiɓe ɗum wonno haram jamma haram ñalawma kene tolno hikka e duuɓi sappo hikka nak mi yi vraiment sukaɓe ɓe tokoɓe ƴetti oɗo engagement e gardogol Bana Sow
vraiment ko weltare tan mbawatmi dañde hen effectivement sen ƴeewi nden wonno tan ko ɗo e Sénégal mais e gardigol Banas o vraiment o waɗi feere o waɗi fédéré o jokkodiri e Mauritanie Gambinaɓe Malinaɓe Gambi Mali Mauritanie Sénégal way effectivement ɓe wo ha jokkodiri hen ɗum ne kadi vraiment kanko o jettor keeriɗo faade e makko vraiment kanko Bana on banggue o dari hen o liggi hen kanko e wallotiɓe makko vraiment ko weltanade ɓe rek merci Kaya